Nene yirgaade e kañum. E woɗɗi ha? Fay ɓey. Fay ɓe no sen. Ey, nene en ko. Yirikaagu. Mo e jam? Ɗo neli mo ɗo. To naala ga? Ey, ino marsude. Ey, yirikaagu. Imo e jam, miɗo neli mo ɗo. Nene yirikaagu kam on do mi ari. Awa. Haaju hun am. Ey, awa. Nene yirika ɗon anndi ñanden oya jama ñanden. Mi yiwno ɗon waɗi ɗo kuma complet hun mo mboɗe hun. Ey, ko singa neldi lan. Ne, nene yirika kun no laba. Ko kun mi faala yon luɓan. Oya nene. Ɗum complet on am bajjum ɗon. Nene yirika, hiɗon anndi hannde no fewndori. Hiɗon anndi no mi woniri ka suudu. Miɗo faala yandi on luɓan kun ɗon ɓiɗɗo pecciraawo an no dennude. Mi watto kun ɗon min kadi mi heɓa ko mi yalta e bolonda o yandi nene yirika. Walliron mi ɗum ɗon yandi fii Allah nani. Kumba nene. Anndi jama waɗɗo o kon complet mbornoto. Ka haaju kon, ka dennabo kon, ka fatondeji kon. Mi wataama luɓude on ɗon. Nene yirika. Ndaron le, mi jindi ka nder misiide ɗo, ko onon mi tawi waaway lan wallirde ɗum ɗon. Onon kadi wallee lan yandi fii Allah. Hoore kon wallata ma ko ɗa anndi non en fotata. Sa wattike ɗum no yimɓe ɓen fof annday ko ko luɓiɗa. Nene yirika gasi, mi wakkiloto ɗum ɗo. Kono miɗo jonnude ma on complet on. Anndi haa hannde mi woppaali mo taw. Awa. Mi jonnima mo ta woppu mo dey. He, ta woppu mo ta seeku mo. Nene ta woppu mo de. Nene yirika. He, nene yirika. Mi wuppata. Hey kaka, si mi wattike mi yehi ka jama, kaka mon ɗo mi sansoto. No seedirɗon ka jama to rewruɗo kisan ɓortoɗa mo ɗo, ɓornoɗa ko ɓornoɗa ko yaha. A nani? Moodi, nene yirika, mi nani ɗum ɗon, si Allah jaɓi. En haaldi, en fotti. To tuunoy de. Awa. Yo. Awa, habbo. Ye, alhamdulillahi rabbil alamina. Embasi nene yirika walliri lan ɗum ɗo. He, mi weltike haray min kan mi ɓino mi yaltira e hakkunde bolonda on. Ye, kono ɗum ɗo no hersini. He. Yalla ittanan ɗum ɗo min kadi. Kono awa. Ye. Emba ɓe neeɓi. Kumba. Na, nene yirka. Ko dolo kun yirka kun mi watti e mun ɗo. Hara kun ɗo kadi majjoyaali nani? Awa, nene yirka. Dandi ko kun ɗo tun kan kadi o mari? Eyo. Moodi, nene yirka. Ta tunu de. On jaaraama, nene yirka. Nene yirka, ngol koɗol mon non no laba. Ko ngol ɗo kadi faalaɗa? He, nene yirka, ngol koɗol mon de no laba. Owe kono ngol ɗo accanan ngol ɗo ka daande ɗo. Awa, nene yirka, on jaaraama ne. Towna hey ko an, towna kawargal wudere ngal nani sa haddike. Awa. Towna moƴƴa de hara kawarɗe ɗen tuunaani. Awa, nene yirka. On jaaraama buy. Ah, ɗum ɗo ko haajuye. Ɓe yimɓe no luɓi. Na ɗum na kun complet on am bajjum ɗo. Ka juma e jama fof ko kun ɗo, ta ko kun ɗo ɓe aranta ɗo. Nenan kan no wowlito tun. Nene ko ɗum wowluɗo wowlitaade. Yo. Ey ko an a wiya eɗa tampi an fotta e woɓɓe goo. Ko nen Kumba ley ɗo, o debbo ɓaawo ɗo. Ko on ari ɗo wo yo mi luɓmo kun complet on am bajjum ko nene ma to so ko neldi lan ɗo. He, on jonni ɓe non? Hakkunde ñalla mi jonni mo. Mi mondi ka dolo kun ma, kun wowu kun kun. A tawe tuni kun dey. Ɓay ɗon andi ko kun ɗon tun woodi ga. Kun tunata mi haalni mo, so tuni ni tun men haɓay. Ko hanki mi wuppi kun. Eyo. Kono nene. So yinde tampere ɗo fof. Ko ɓayi lan jooɗi ɗo mi ala gollude. Mi yahay min kadi ka maakiti. Kala ko gollete ton, mi gollay. Fii nde tampere ɗo e iw. So yi lan toro baaben coggu paɗe ɓe yennanmi. Ko ɓay mi ala gollude. Si lan gollande hoore an heɓa, ɓe acca jooni yennugol lan. An ko fii coggu pare wonɗa e wonde. Min hanki mi tori ɓe ɗo 100 francs ko mi sooda ndiyam. Ko mi naada ka suudu. Ɓe jaɓaaki. Kono ɓe hettay. Ɓay ko ɗum ɓe sutti, ɓe hettay. Kono non waɗoyta ka maakiti. Mi rondoyto nene. Rondoyɗa on ɗum. A dolle ɗen. Yee. Ay bidoru ndiyam a tawnata ko dolle rondoytoɗa? Mi yahay mi rondo nene. Ɓay si mi rondoyke ɓe yoɓay lan. Awa, waɗira tun seeɗa. Eyo. Seeɗa. Hara helaani dande. Jooni haray ko ɗum ɗon. Awa. jiiwa e tampere. Eh, Moodi Dondu. Mi arno tun ari yuuragol ma ɗo, kono mi yehi. Moodi, a jaaraama. Ɓay a tawaali ɗo defoowo sakko wowla goɗɗum, wowla goɗɗum. Hannde ina 14 sabbordu donki. Ɓeyngu an iwno ɗo. Hari juldaandu siwa mayde. Mi inni mo, mi okki mo jonte ɗiɗi, hannde timmi lewru e balɗe nayi gila o iwi ɗo. Lewru e balɗe nayi. Ko mi wondi e ɗum ɗo fof, piiji mo ɗin fof, mi wowlantaama huunde. Awa, si ko ɗum ɗo moƴƴaano ni, si a jombii ɓeyngu ma, tawi nani on tigi faamondirta e maaɗa, haray ɗum ɗon no hulɓini. Min kadi mo mi wondi on ɗa ko ni wayi. Si alti bimbi hewti kiikiiɗe. Ɓe wiyay ko muññagol, kono moggo on tigi muñcitike, waawataa nani. Ɗum ɗon gasa, ɗum ɗon waawataa fes. Gasta fes no. Gasta. Si o ari wowlan mo 30 on nani, yewtoɗaa mo, innaa mo ko woni waɗde ko moƴƴa. Ceerno Mese, hinaa en boobo hannde ka fewndiɗen ɗo. Kono dey. Ko en duwa e marɓe taanira. Si tawi noon ara no ma on nantondira, ko on ɗum waɗata. Ay, ara alaa no gayda. Min ñayo mi yahugo e nani. A yahi? Min mi yehi, mi alaa neeɓude ɗo, mi yehi. A nokkata tiga seeɗa ƴakka. Mi alaa nokkude, mi yahu. Mi yehi. Mi hewti kama. Awa. Nani? Awa. Jooni mi ɗowtaali. Awa. Jaaraama nan. Awa mari. Awa. Jaaraama fota nani? Jaaraama, mi weltike nani. Awa. Ko wayi ɗum no teddina ɗum hakkunde de. Allah sali ɓi dongal Allah ne. Ene sa gonki sa ɓay mi yoɓe toon mi haala ɗo foy. Mi haala ɗum. D'abord ma ko won toon kon. Ɗum ɗo na ɗum halduno, ɗum no teddi. Ko ɗum halduno ɗen? Kono na ari teddirani. Kono ɓeydi ɗum. Jogiiɗo mbuuɗi ma ɗi ya. Mi yiɗa haala on gila itti wayas mi ronki ɗo kof, jogo ɗon mbuuɗi ma ɗum. Kana ɗiɗo. E na ɗiɗo halduno. Ɗiɗo no fanɗi, na ɗiɗo tun halduno ɗe. Fanɗi. E ɗi no fanɗi. Min mi haalano ma sa yetta dongal ngal ko mi ɗaɓɓay goɗɗo. Mi yiɗa goy haala on gi yahi. A mi naɓoray dongal. Yaw, yahi, yahi, yahi kom cuune bareɗo. Yaw, tupas. Sa yahan mi cuunte joni bareɗo an ɗum sella jaɓi. No metti wonde.